Wakere fulfulde kode radio international Abuja heɗitoɓe nangol dow mita capantati ido kilo has ujuneje jowenayi temedde jowetati e sappo e hello amin go facebook kode radio hawtande e kode media sai channel youtube amin kode tv on mbawai heɗitakimin ha matotiral amin ngal internet www.kode.net hawtande e channel telegram amin kode radio inde an ibrahim ramotake fawɗanta on laɓangal taskaramji ɗimin taskani on jemmare nder toɓɓe kubaruji mawɗe on nanay wiki ha ton leydi dimokuraɗiya congo agal tortuɓe M23 ma bo M23 ɓe heɓa jalorgal yebre funagere leydi ndi ɓawo ɓe jabti wuro Goma. Nder rahotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde daga ton diwal kebbi on nanay goti jawal keɓi wonti nyalande doggingo lamar dawal liɗɗi go lesdi ɗum hikka e toon argungu yaago mawuri to jam bo sey moƴƴitinon jonde ngam nanki goɗɗe toɓɓe kubaruji duniyaru. To madalla kawtal lesɗe hirnankere africa andiraɓe ECOWAS andini wi'i ɓeɗo laara dabare no ɓe tokkata waɗugo gondal be nanta luttuɗi lesɗe tati ɓe wurti iga mobgal ECOWAS andiraɓe AUS. waɗoɓe wankore ha gallol Kinshasa lamorde lesdi Congo ɓe wuli hotoji ardiɗo lesdi Rwanda ena ililal lesdi Rwanda dalla tumaji ɓe wannata lesdi ndin be wallitiggo bononden M23 ma bo M23. nden fahin on nanan e lesdi Sudan fombinari bo himɓe hotinta nogas on mayna ɓawo fe'anu pirowal haddiwal Unity. Jotta kam nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Kawtal lesɗe hirnankere Africa andiraɓe ECOWAS andini taskaram fere nonno hoynanta waɗugo gidal hakkunde lesɗe Burkina Faso, Niger enanta Mali ɓe latti les ardugal soji en ngam yugo ɓe sawri nonno handi waɗa gondal hakkunde lesɗe ɗen enta ECOWAS. lesɗe ɗen andini wurtago nder kal ECOWAS hande. Nder andinore fere ɗam ɓe wurtini kawtal ECOWAS andini wi'i waɗugo gidal hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen ni kanjum on tammi wallittiggo nonno firlititta da sotiral ta geɓe fere ko larani yebre filu hakkunde lesɗe kawtal ECOWAS lattake ɓoymano lesɗe ɗen ɗo nder alkotiral ma bo yerdotiral ɓe waɗino hakkunde maɓɓe ngam nonno woynani yebre filu hakkunde lesɗe ECOWAS. Haɗo bo sekatarejo yasi lesdi Amerika Marco Rubio o noddi ardiɗo lesdi Rwanda Paul Kagame dow darana ngam yugo ɓe firliti da sotiral ha lesdi Congo hakkunde bononden M23 enanta kondiyanko'en laamu lesdi Congo ɓawo da sotiral ɗo ɓedda leyego ha gallol Goma. Noddandu sekatarejo yasi lesdi Amerika ni ɗo wara on titan wakkati ta bangeje maɓɓe laamu lesdi Congo ɗo tuma kondiyanko'en Rwanda ɓe wallinde ɓe hokkata bononden M23 ma bo M23 ko waɗi ha bononden ɓen heɓi nasaraku jabtuki gallol Goma ha waylankere lesdi ndin. Kanko ma sekatarejo yasi lesdi Congo Teresa Kayikwamba o noddi komitiru rento majalisa mofgal duniyaru do ɓe wallita firlitiggo da sotiral lesdi Congo habdinta be nanta bononden M23. Himɓe miliyonji ɗuɗɗi on ni wargo jonta doggi acci ci'e maɓɓe ha gallol Goma lattake bononden M23 heɓi nasaraku jabtuki gallol Goma iga juɗe konniyanko'en laamu lesdi ndin. ɓawo gallol Goma ni wodi galluje Kivu enanta Ituri enanta Minijota kamɓe ma ɓe latti les ardugal bononden M23. ha gallol Kinshasa lamorde lesdi Congo ma waɗoɓe wankore ɗo wula hotoji ardiɗo lesdi Rwanda Paul Kagame enanta ililal lesdi Rwanda dalla tumaji ɓe wannata lesdi ndin be wallitiggo konniyanko'en honoɓe laamu lesdi Congo ha waylankere lesdi ndin. e ton lesdi Sudan fombinari bo himɓe hewtinta nogas on mayna ɓawo fe'anu pirowal haddiwal Unity wonde waylankere lesdi ndin. rahotoji andini wi'i pirowal ngal ni ummi on waktuji seɗɗa
iga sakordu nyebbam fere haddiwal Unity do lawol manga fago gallol Juba lamorde lesdi Sudan fombinari. Himɓe nogas e go on ni woni nder pirwar ngal hidde ko ɗum umma nden fu maɓɓe bo ɓe mayna dalila fe'anuɗam heɓi pirwar maɓɓe. To heɗitoɓe titanko e wawata waddangon kenan nder kubaruji kode Radio International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Minon ka wala ko min poti min bi'a ay on arti on timmini kode Radio International kam sai yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Jotta bo sey moƴƴitinon jonde gam nanki taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde hawtande e rahotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Aran min puɗɗiray iga diwal Kebbi. Abubakar Malami Baguɗo hawtanimin rahotowl bani. Goti jawal Kebbi walti nyalande doggingo lamar gawal liɗɗi go lesdi ɗum hikka e ton argungu yago mawuri to jam. Ni en ni ɗon dewɗo gol ballo gona jawal Kebbi Senator Umar Abubakar Tafida hokki ngam jaridaɓe wenda nden bo andina ummatoje. Abubakar Tafida on laatiɗo kanko woni horejo komitiru lamar gawal leɗɗigo lesɗe ɗon argungu. O yi'i sawra kan hoccama ngal laato hikkani ɗen hata bawɗe doggingo lamar gawal leɗɗi ɗum argungu. Laati gelle ɗen malla bo galle nde argungu ɗum ɗon waɗa kuuɗe moƴƴingo galluwe ɗen, waɗugo laabi moƴƴingo nokkuje feere ngam fijo gonɗen laatogo lesɗe. O ɓesdi wiigo sawra kanni ɗum fottingo nyalande den daga lewru February hikka yaago mawuri ɗum laatike wajibu ngam lamar gaɗen laato boɗugal nden bo ga hocce hakkilo yaago himɓe lesɗe yaasi. O yi'i sawra kan koccanka ni ngam darugo in ɗum waɗi lamar gal hikka ngal woɗata. Laati gona jehol Kebbi Idris Karon Gandu ɗon doggina golle feere ɗum moƴƴingo gallude nde argungu de laato gallure fotune nden bo himɓe lesɗe yaasi hani America, London e German e Japan ko ina ɓe gara ɓe heɓa yalirgo lamar gal en laatogal lesdi dow no hani. Ni en tokkoyi iri haalaji go woɓɓe wato waɗata dow wiigo hanayi ɗum fottina nyaloma den. Ballo gomna on gomnati ɗon tiini sanne ngam mo'itingo gelle argungu laato lamar galgal gawal liɗɗi argungu fotidiri nden bo wawnake yaago to himɓe itane warore. Ballo gomnajo on ni nangi wato andingo wiigo nani belɗum dow iri belɗum ko himɓe nata wakkati ɗum mo'itinta gallude nde argungu. Gawal liɗɗi ni gaɗangol joni duuɓi 61 to hikka ɗum dara wiigo de waɗama ɗum heɓata nasaraku ngam nokkuje goɗɗe fuu husama nden bo ɗum moƴƴinayi. E ragare Senator Abubakar Tafidan kabi on o yetti dow laatiɓe woɗi juuɗe haro jahal yeeso taskar doggingo lamar gal nden bo musamman laamiɗo argungu Mamadou Samaila Mera kanko ma laatiɗo kanko woni horejo fuu dow lamar gal en. Kewtolgon ɗon Abubakar Malam Bagudo e gaɗoji hol Kebbi. Malami Baguɗo a yettama. Yetti gomnajo diwal Bauchi de o suɓi goto nder ɓiɓɓe Tijjaniya o harfini ɓiye yaki gollirde hakkilanta cakol kubaruji diwal Bauchi. Yettore nde waɗama wakkatire ko ɗum waɗi moftorde maulidi seyo danyuki Sheikh Ibrahim Inyas mo Kaulaha e wuro Bauchi nyande Asewe no gasi jowi lewru ndu'u. Ujuneje ummatore julɓe tokkuɓe caltuka Tijjaniya hawri e gure Kano hawtande e Bauchi
gamma mobde yaltirki nyalde danyuki Shehu Ibrahim Inyas. Ujuneje yimɓe ni kawri wuro Bauchi kala hitande fu ɗokkuɓe caltuka Tijjaniya e Najeriya ima yasi Najeriya e ɗon hauta waɗa moftorde gamma seyo maulidi malla danyuki Sheikh Ibrahim Inyas. Hikka ni ɗum waɗi moftorde nden e gure ɗiɗi e Najeriya hautunde e Kano hautande e Bauchi. Ha mofde nden waɗande e wuro Bauchi de heɓi yaltirki modiɓɓe iga nder yasi Najeriya iga sare Sheikh Ibrahim Inyas iwɓe iga Kaulaha nden bo e wodi ɓe sare Shehu Ahmadu Tijjani iwɓe iga lesɗe Morocco hautande e Algeria. Ha nder Najeriya mawɓe yaltirɓe mofde nden hauti mo Allah ɓangi daraja mum Lamiɗo Kano Aminu Ado Bayero. Nden bo gwamnajo diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi anko woni jippinowo hoɓɓe. Maulidi ɗum ni e wuro Bauchi waɗama les ardugal Sheikh Dahiru Usman Bauchi hautande ɓiyiko Khalifa Faida Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi. Ha wakkatire mofde maulidi nden tokkuɓe caltuka Tijjaniya ɓen yottini yettol maɓɓe ha gwamnajo diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi dow darnde nde o rokki goto nder ɓiɓɓe caltuka Tijjaniya ɓen Usman Shehu Usman nde o halfinimo yaki gollirde cakol kubaruji e diwal Bauchi. Kuma almajiran Maulana Sheikh sun ce mu isar da godiyarsu a gare ka saboda ka ɗauki ɗaya daga cikin su ka masa kwamishinan yaɗa labarai kwanan nan Usman Shehu Usman Zirani suna godiya. Allah ya ƙara soyayyarka da Maulana Sheikh, Allah ya ƙara alkhairi, Allah kuma ya ƙara saka maka da alkhairi. to ni on woytu da hotoji ɗin hirde fere ɗo warana on iga kode radio international Abuja. Muhammad Abubakar Bokos hirdi e ɓoymajo majalisajo lutanowo hukumawa lamu famara Tafawa Balewa diwal Bauchi Honorable Aminu Tukur dano hirde maɓɓe nden wontidiri bani. Inda Muhammad Aminu Tukur mi neɗɗo hukuma lamu famara Tafawa Balewa diga jiha Bauchi. Mi waɗino chairman local government Tafawa Balewa duuɓi 53 saliɗi. Mi tawama nder majalisa jiha Bauchi ha hitande duuɓi 8 wato do hala ardare to siyasa to honorable yiki a jogake laamu siyasa ko rarani yimɓe ramma bo a fullo ɗam fulɓe woniri hande yaki nder laamu. To alhamdulillah wato ta yiɗi kala ko ƴewnumi ha nder kawral layol meɗen layol manangal layol mantitangal layol daringal dow tefuki halal amman nder dallal e soyde andal zamanu. Labudda to layol tawama nder soyde andal musamman andal zamanu bote ko layol heɓata ɗum famɗeral masin. Famɗeral majjum bo woni ɗum wadata be jahilijo dole andal natta ha nder ɗum. Fuɗɗam haala ko woni yeeso meɗen woni tabbas layol ummo daro dow tefuki andal dina e andal zamanu. Tabbas andal dina kan kajeji meɗen amma ɓeydari ko yiɗa. Mi yiɗi wadda sample e ko yahata ha leydi Gini. Tawi ha leydi Gini a tawan layol fulaku nder yimɓe 100 pat a tawan yimɓe 50
sappanjenayi ɗum fulɓe hamɓe ardi to ɗuɗaral to leydi Guinea hamɓe bo ardi to andal zamanu to leydi Guinea hamɓe bo ardi to andal diina to leydi Guinea hamɓe ardi to andal zamanu to duniyaru hamɓe ardi to andal zamanu adina to duniyaru nder leñol meɗen ko waddi kan ɗon ngam diga fuɗɗam ɓe joƴƴinama ɓe wagginama dow tefuki andal soyde andal wari jaagal leñol meɗen to Nigeria leydi Nigeria ɗon mari aqalla yimɓe million 20 leñol fulɓe meɗen to leydi Nigeria the highest concentration wato ɗuɗaral leñol fulakuti to leydi ndi woni amma ɗume on woni bote ko leñol meɗen heɓata tabbas ko nde to ɗum tawi e won pullo ha nder ardare a tawan emo woodi wato goɗɗum ko mo wawata mo yarana leñol makko ngam leñol man heɓa bote ardare kan ɗon waɗama kan ɗon e ka waɗe ha hande amma e woodi ragareji ko wakkatiji ko ɗum heɓata goɗɗum ko sakkini wato ko fulɓe ko mo leñol meɗen heɓata bote ko hande nder ardare to bo rarugo jande ɓiɓɓe fulɓe ko fulɓe alama gaɗa pane jangirde andal zamal e diina konkomi no damu gannata dañoɓe ɓiɓɓe gam ɓe jaɓe gerɓi ɓiɓɓe maɓɓe yiki hande warti sey jande zamal to ay wato joni ay aybeji gonɗi pat ha nder leydi a tawan ko nde to ɗum mbi'i bandit na wato taɓɓoɓe ati hoosa ɓiɓɓe ɓinno adama ko bo teta jawɗi a tawan ɗum mbiya ɗum fulɓe kala aybeji ko yata pat a tawan balɗe ɗe e duuɓi ragareji saliɗɗi na ko dayi a tawan ko nde e ɗum mbi'a fulɓe laati hamɓe ardi nder konuji hamɓe ardi nder aybeji wala ko waddi kan ɗon to na soyde andal soyde to ɗum waɗata gayna kuugal gayna man laddeji timminama haɓre natti hakkude leñol meɗen e waynaɓe e remoɓe wato kuugal gayna natti nder torra ko ɓuri ko ɓiɓɓi neɗɗo milata ardare to leydi sakkini ko tawa wato mi yiɗi mi waɗa ko tawa woni ndenno to paaɗa pat ha dow ɗumantinteku a tawan woodi grésin réserve woodi burti woodi to pullo gayna ko yahata daro ruuma seeɗa tefa bote jawdi makko jooɗo jam mo jooɗoro jam e wondaɓe makko amma joni hu laddeji timminama warti gese gomnati ko bo ardare to leydi ardare to jiha ardare to hukuma laamu famarɗe sakkini ɗum ɗon pat ɗum ɗali pullo e haali muɗum wato to mo wawi mo soodi fellere mo jooɗo e bote makko to mo wala bowɗe mo soodo fellere mo fartama mo faddama mo sakkinama to raabo soyde andal to ɗi hawti a fartama to gonnoɗa a sakkinama wala taɓɓanowoma a tetanama a warti ñamunda laamu ñamunda kala ko annduɗa pat kiita ñamuma laamu ñamuma faddoɓe ñamuma nden ɗum wari ɗum soynima ta soynama hollutti sey kono to nder ka leñol meɗen waɗani hande to leydi Nigeria na bo leydi Nigeria leyɗe ko ɗuuɗi musamman leyɗe ko ɗum ƴewnata anglo phone countries wato iri leydi Nigeria leydi Ghana leydi Sierra Leone e nanduɗi ni a tawan hunde man halla to leyɗe ɗe Faransa laamuno dow maɓɓe wato ha hande ta nati leyɗe ɗumanti francophone a tawan grésin réserve ji e ɗiɗon a tawan la burti e ɗiɗon ko annduɗa pat e ɗiɗon ɗum taɓɓani kowa keerol muɗum amma ɗi woni ko wala to leydi meɗen musamman leydi Nigeria ngam noon ƴewnadu am woni fulɓe meɗen ummo haftoro tefa andal zamanu ngam ɗum waada ɗum wansa e maɓɓe bono leñol fulaku to leydi Guinea dari dow koppi mu'en dari dow andal mu'en taɓɓani leñol mu'en waɗani leñol mu'en ko haani pat to bono yiide jangirde ɓiɓɓe fulɓe andira ko ɗum wiyata nomadic education to raari joni bo gomnati ali jangirle ɗe ɗe mbaati ko koye handi waɗa ko gomnati waɗa ko hamɓe fulɓe nde ɓiɓɓe maɓɓe jangata ɗon tabbas ɓurɗoyam andal e bawɗe tiggi nomadic education amma diga fuɗɗam min mi wanda e nomadic education
ko handani wani ɓi pullo yaha jooɗo e ɓi kaaɗo leyɗoji woore tefa andal e ɓi kaaɗo ngam mo ɓuri ɓi kaaɗo mo heɓo e bote hunde man wato ko yahata wani ko ɗum tiggi nomadic schools jangille nomadic modiɓɓe waddaɓe ngam ekkitina ɓiɓɓe fulɓe na on fulɓe woywayɓe fulaku ɓe faddi ɓe taɓɓi ragare hunde mamma ɗum wari ɗum laatori ardare to jihaji pat musamman wayla leydi ndi a tawan ardare man sakkini haala tefuki andal zaman waɗante misal e jiha Bauchi daga wakkati laamu Malam Isa Guda komo ɗali laamu hikka kusan duuɓi 19 komo wurti ha nder laamu duuɓi 19 diga wakkati makko har hande ɗum hoosa e modibbo ko goto to jiha Bauchi joni gomnati wi'ata hoosan modibɓe 3,000 to modibɓe 3,000 yata kala hitandere pat kala lewru pat a tawan yimɓe 100 ko ko ɓuri waɗi ritaya to local government gotel ko ɗuuɗi nder jangirɗe meɗen to jiha Bauchi joni wala modibɓe misalu ɗo ratomo en godi komo mboɗa ɗo e toon woodi statistics kolluɗum cewa e woodi jangirɗe to toro na nomadic school tan jangirɗe 49 ɗi ngala modibbo ko neɗɗo goto e woodi jangirɗe 17 mi hammi ko e 17 gonɗi modibbo gotol woni to jangirde ko modibbo goto wawata waɗana jangirde gabo goo jangirde ko tawata ajiji diga aji woore ha aji yaki 6 ko ɗuuɗi ndeɗi ɗin ɗon jangirde a tawan musamman misali a tawan ABC wato aji fuɗɗam a tawan na gotum aji ɗiɗaɓum a tawan na gotum aji tataɓum ha yaki aji 6 komi wiyata amman tawa modibbo goto to jangirde ko neɗɗo on ɗo wawata waɗa wato mi yiɗi leñol meɗen daro dow koppi no ewnumi hunde man ɓuri sembe way ɗum laarana gomnati ko wawata waɗana leñol ngam tefuki andal leñol ummo hutinira jawdi muƴƴen tigga jangirle moƴƴen paabana modibɓe tefa modibɓe joƴƴina ɓe yoɓa ɓe ngam ɗum heɓa bote andal zaman ko Allah waddata canjiwol kandigol ngal ɗum heɓa bote andal zaman to public school wato jangirɗe gomnati on. Aboubacar Bokos a yettama joni bo sey moƴƴitinon jonde ngam nanki taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde aran en puɗɗira e taskaram suudu rewɓe to min kirdi e Maryam Bayero to o waɗanimin bayanu ha dow ilmu ɓiɓɓe rewɓe keɗite jam. Kullo to warti to waɗi ilimi Allah ya waɗokkimo baywa to giɗa ɓiro debbo darake e janga hudota tawi bula ɗum a tawa han wonta position 1 yawanci to giɗa ɓiɓɓe rewɓe fu en godi bariya challenge ɗum distance sauransu amma to mo dari mo jangi ko a tawa ilimi to amma iri daga to ɗata he ɗum darnamo ɗum wiya tegal da sauransu in Allah en noddadanoɓe ɗum wadda ɓiɓɓe meɗen ɗum waɗa supporting maɓɓe ɓe janga financial support ɗum yoɓana ɓe en godi jawdi en nagge ko yite wawa jangina neɗɗo har iyaka ta rodi ta janginimo fa a nanata mo nanata belɗum majum. Da ummatore buɗe gaba bo laati e leydi gaba bo to ɓe gaɗa ɓe hocca himma janguki ɓiɗɗo debbo ngam debbo to jangi kono jangi a jangini al'umma gaba bo to a jangini ɓiɗɗo debbo to amma tawi a jangini kotin dow gorko tan gorko e woodi activité ɗum wawa waɗuki koti e FAD ta jangini debbo a jangini ummatore gaba gogo ta jangini gorko a jangini debbo kanum dañata kanum waɗata tarbiya ɓiɓɓe kanum loto e maɓɓe ma ɓe mawni to kanum waɗata ɗum to ta janginimo ɗum ɗon ilmu ɗum ko fuɗɗamo mo waɗa mo hollita e ɓiɓɓe maako mo tabbitina e tarbiya ɓiɓɓe fuɗɗaɓe jangirde ɓe mo tabbitina mo holliti yimɓe gaba gogo ɗo misali mi jangi Qur'ani to umma ammi mi ekkitiɗo
non ɗum mi ummi ɗum ɗo mo waɗa e boko amma at some point hanjum ɗum ɓuri taimakaki waɗi shefin rayuwa to ta jangini debbo a jangini mo gaba ko gaskiya irin kulɗe ya kamata daro en ɗo jangini ɓiɓɓe rewɓe e ɗum woodi gaf sosai jangirde ɓiɓɓe rewɓe a tawa e wuro he ɗum waɗa duty cultural non so a tawa e ɗum nila ta jangini debbo kada ɗo tegal baƴeteɗo ɗum bonnire seede kuma mo yahay wuro goɗɗo ko kuma debbo kawai mo waɗama dow mo jooɗo to wuro mo kulle mo jooɗo mo waɗa kulleji wuro kawai debbo ɓuri debbo waɗu empowering mako okkamo enci mako mo janga na dole ma alimo mo wurtake ta okkimo ilimi ɗum ɗon hanjum ɗum tan ɗum heƴi ɗum waɗa modernizing rayuwa mako ɗum waɗa modernizing woɗɗina rayuwa kulɓe gaba ko e al'umma ɗum gaba ko so gaskiya irin kulɓe to en giɗi al'umma meɗen woɗi ma en jangini ɓiɓɓe meɗen rewɓe kuma en gooti ɗum nawo en ngala to dama suka to e ummo dole dama ma a waɗi shetu mako a waɗata e setting mo wurto 100%. So ko moye giɗa hewti success anala historical so to haadi ɗum waɗa guiding mako ɗum yowamo dow lawol to en kulu oymo wonnoto ba neɗɗo ko a rotimo to suudu gaba ko to Allah hitake mo o yan waɗa ko waɗata to yasi mo warta mo jooɗo wata amma ta hokkimo ɗatal a hokkimo diina ɗum ɗon emo waña ɗum a hollamo rama himmanci majum emo waña ɗum to ñande ko e hoore mako mo wara mo jiya ɗum ngam yimɓe fal daga ɓawa ɓe jatiri kan shiya lokaci kan sukaku waɗi daga sauransu daga ɓawa ɓe gaɗa nadama goɗɗo amma daga farko ko holla neɗɗo aɗa mentoring mako rafa ko gaɗata to filto ra ko gaɗata to filto to non no goɗɓe gaɗi mentoring a yiya neɗɗo ummake e hoore muɗum e waɗa kishi ɗude e sauransu dañoɓe to goni baki timmo Allah o kiɗi ɓiɗɗo debbo waɗani ɗum baywa woodi baywa ɗum ɓiɗɗo debbo ɓe yi tawsayi e imana kuɗe ɗo gonta wonde ɓiɗɗo debbo so haɗuki ɓiɗɗo debbo jangirde woy gam yikimo debbo ko e yiya oɗo walana ko kuma eɓe ɗon ɗum amma yiya jangirtimo ɗum asara to gaskiya mi nodda al'umma kulɓe ummo en janginen sukaɓe meɗen kulɓe hanjum ɗum wo'inanta en al'umma meɗen gaba go hanjum ɗum wo'inanta en bandiraɓe meɗen garwayɓe so ɓawa ɓe ɗum dañaye ɓe ɗum dañata hamɓe hanjum ɗum wo'inanta ɗum gaba go kulɗo to warti to waɗi ilimi Allah e waɗokkimo baywa to giɗa ɓiro debbo darake e janga futota tawi pula ɗum a tawa han wonta position 1 yawanci to giɗa ɓiɓɓe rewɓe fu en godi barrier challenge distance e sauransu amma to mo dari mo jangi ko a tawa ilimi to amma iri daga to ɗata he ɗum darnamo ɗum wiya tegal da sauransu Allah e nodda dañoɓe wadda ɓiɓɓe meɗen ɗum waɗa supporting maɓɓe ɓe janga financial support ɗum yoɓana ɓe en godi jawdi en nagge ko yite wawa jangina neɗɗo har iyaka rayuwa ta rodi ta janginimo fa a nanata mo nanata belɗum majum ɗon e ɗum mamo ummaki Kode tarari wi vulnerable population vulnerable population yimɓe gonta ɗum hamɓe gonta rewɓe e sukaɓe so hamɓe gonta kode ɗume lokaci a tawa ñaw hamɓe hanƴumɓe gonta debbo kanum gonta dañal kanum mayata to dañal kanum moto daña complication heɓa matsaloliji to ɓiɗɗo kamma e ɗon waɗa e ɗon nanda e ñawuji kaza amma to inna on ɗon to debbo ɗon e okkama to rewɓe okkama dama ɓe jangata farni jamu ɓe koɗɗina e ɗum maɓɓe tarari challenge ɗo en leydi Nigeria e woodi gap in terms of accessibility of health rewɓe ɓe a tawa existing primary health care to community meɗen ma e ɗum ɗo tawa wayɓe ɓe na ɗum daga fulɓe to e ɗum ɗon rara en ƴeren e bonande meɗen to no ɗum waɗata ɗum waɗa ɗum waɗa meɗen to aha ɗetton mbarana e ɓeyan yimɓe nangana e ɓeyan yimɓe e sona to bate ko waɗata ma mi daro mi wonna lokaci goɗɗe ɓen ma ɓe kulay lattuki nder meɗen ɓen ma ɓe gaɗanan iri ɗum ɗon service to amma to ɗum ko ɗayno ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe gaɗa ɓe janga iri ɗum ɗo
he ɗum horitaɓe community ɓe jooɗo ɓe janga ɓe kuwana ɓe gaɗa ɓe ballita fulɓe meɗen sosai to ummake dañal to ummake ɗum ustan ɗuɗam mayde ko dañal ɗum ustan debbo ummo e daña e woodi complication sojiri da sauransu so ɗum kadi usta a yiya ɗum ƴetanay al'umma ɗum jamu gaba go noddago ɗum noddata bandiraɓe meɗen jamu ɓe andade cewa fulfulde ɗum en fulɓe kuma ko noy waɗi fu canjata ko ɗemgal muɗum so to en jangi en natti nder gari Allah hokki en dama en foɗu bandiraɓe meɗen foɗenɓe en foɗayɓe ɗate daban daban en mbawa foɗireɓe ko en mbawata joɓanenɓe goɗɗum ɗum ayi en Allah hokki en ilmu en mbawai biyanɓe a'a ilimi ɗum Allah hokki en fa en okkayɓe a'a on godi dama fa on godi sembe ɗum gawaton gaɗano hoore mum kaza kollomɓe ra o fooɗe ɓiɓɓe maɓɓe gaɗe kaza e woodi goɗɗum kacen gaɗa goɗɗum kaci ɓe jahi goɗɗum kawyani ɓe gala makaranta ɓe gaɗi ka bojji gomnati waɗantani min jooɗi min mbi an orde ma nayi orde nayi noye goduɗa o e worɗi orde jeweego to e worɗi orde jeweetati ɓe gaɗana hoore maɓɓe jangirde ɓe gala fampo ɓe ɗon gaɗi ka bojji har e taki fa gomnati e okka makobci en okkataɓe hemin kolliɓe kona min kutinira e ceede amin min kawai kutiniri ilimi amin min kolliɓe ra hi jawdidi goduɗa fa a wawai kutiniraji gaɗa kaza to mi yimaka inchallahu hande ta yehi community ɗum ɗon ɓe mahani hoore maɓɓe no madi so ɗum goɗɗum kungiya ni mahani ɓe ɗan triblo hamɓe e hoore maɓɓe ɓe jeeyi ɓe gaɗi extending ko kawye ɗum ɓe mahani hoore maɓɓe pampoji ɓe mahani hoore maɓɓe to ɓe boyata waynayi maɓɓe gala to jarata ndiyam gala ɗum to gaba go hamɓe ma joni haka ɗon ɗum to community ɗum eɓe goodi ɗum ayi nawuy ko ɓe gaɗana bot amma ɗum holluɓe ilimi so to Allah hokki en ilimi en jahu natten iri ɗum orientation kokkin awiyene ra ko gaɗata magana hoore maɗa rano gaɗata ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaddaɓe makaranta ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaɗaɓe kaza a wala ndiyam a wasan hoore ma rijiyaru a wala makaranta a kawte fa mahe daɓɓiton nder moɗon ɗum heɓa janguɗo ko goo ko ɗiɗo joɗo jangina al'umma so ɗum waɗay ɗum woƴƴinanay en al'umma meɗen ɗum waɗay développing meɗen ɗum hewtinay en har ko en fuɗata toni on woytu ɗi taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international abuja lamorde leydi nigeria jotta bo sey moƴƴitinon jonde gam nanki taskaram faggo boteji hawtande e modibbo yusuf nana gari bindi leydi cameroun heɗite jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah diɗiraɓe tedduɓe hande bo en nata jawleru faggo boteji gam en nana ɓiccawol ngol nasihaku ngol yusuf nana ceerno ngari bindi waddanta en gam en taskitora to hande funi diɗiraɓe en ɗo gadda no gujjo jaftiri moto goɗɗo wato ko waɗi en ɗuɗɗinta wolugo haala no ɓe jaftiri motoji ɗo gam wollabi feere feereji ɗuɗɗiɗi wuyɓe man ɗo jaftira motoji man to kadi en ɗo tokka waddugo banniɗo gam jawmu'en motoji en ɓe nana kamɓe o ɓe kefta irin moye on ɓe kudata to Allah hisni ɓe hisana na wato kala jokkaɗo pat on ɓe dokkata ɗum moto na bo kala goɗɗo pat on ɓe ko'atan ɓe jara ha nokkure wiɓe yiɗi yago to hande ɗo bo wodi gewtuɗo yam o wi ha Yaounde ɗo on goɗɗo anka o wangi dow o sojejo on o ɓorni limse soje fu bana militaire ɗo sei o wi jom moto yara mo ha nyawdordundu soje en ko en mbiya hôpital militaire wodi sobajo mako ɓe no kuuda ha ladde on ɓe piɗi ɗum o wari laarugo ɗum to oɗo go tammi gonga sei hoyimo ɓe jahi ha hôpital go ɓe jahi ɓe jotti ha natugo ha ayno ko en mbiya ha gardiɗo o holli
gardi man ɗereji mako dow o sooje ndego foti ko sojeji on oɗo huwa ha nokkure wonde on na ha ton tema o holli gardi go ɗereji mako to en andi ba ha nokkuje an ɗo bo to goɗɗo wari natidita be téléphone mum be ɗereji mum pat wara ha nokkure nde goɗɗo ittata resa kuje hande fuu maje kanko so wurtini ɗereji mako be téléphone ji mako pat o resi ha dedei ha aynogo ha gardigo woni sai o wi jom motogo an fu ittu kuje ma a resa haɗo jom moto resi kuje mum pat ha be kile moto fu ɓe calidi ɓe naati nder saare doftago ɓe ganci ha ɓe jahi ɓe tawi goɗɗo feere cekaɗo ɗo waali sai o wi jom motogo ɗum o on sobajo mako man jom moto man joɗo ha ɗo rena mo worko yata o sodana nyawɗo man o wara to nde o lori ha gardi goni o ho'i daga kuje mako goɗe fuu maje ha be kuje jom motogo daga téléphone jum ha be kile moto pat o wurti tan o lati moto o dilli to derekejo moto joɗi ha nyawɗugo ha somi safti wurti yahi ƴami aynogo ko en mbiya gardigo gardi wi mo wayi oɗo ka wari ha ɗo neɓi o ho'i moto o dilli to ni go tan wato tabiti onko bo wujjiri moto oɗo kam to kadi ko en mbiyata ha ɗo to iri banni man waɗi ɗo no hani ka bana an jawm moto kam daga ha natugo daga ha babal ayno ko en mbiya daga ha babal gardi man ɗo a wi'a mo an ka ɗo rena mo ha ɗo be moto ma aɗo rena mo ha ɗo yake o wurti fu o wara on dilla to ha fototiri on natidi man bo ɗo bo to o wima oɗo yaha sodango nyawɗo hunde wimo on jada tan a wurta a tokka mo tan on jaha on ko a moto on jaha on gaɗa haaje mon to ɗum gonga man on lorda a wara yake hajji mon timmi fu on sendira amma itta moto hokka mo anda to nda oɗo wari dow o soje on a yejota ka ngam goɗɗo wangi dow o kajajo ka pat wala ko nafatana kanjum kam ba en mbiyata tumman ɗo ni to on jadan a huwana mo haaje mako a yara mo ha babal o watta haaje mako fa o timmina o yoɓa ma on sendira amma a hala itta moto hokka kam kanjum kam ta jaɓe to deɗiraɓe kala nanɗo ɓiccawol ngol fuu teframa hewtinirgol ngol faago woɓɓe fodde no o wawri ngam ɓe nanangol ɓe taskitorol ngol nonnon bo kadi kala nanɗo ngol man fuu to laati kañum bo ɗo mari ko nandi be magol teframa yerɓangol ngam mi waɗa dabare mi wangina ngol yimɓe nana ngol taskitorol ngol nonnon bo miɗo ƴama kadi bana ha dedei oɗo garduɗo be goɗɗo ha babal nyawdigu ha hôpital ɗo kam noy onon bo on gi hanino o waɗa ha o hisa jambego man ɗo to Allah hisnino mo to kadi kala marɓe jawabuji fuu miɗo reni ɗi ha lambaji garanɗi ɗo aranama woni 600 e capanɗe 96 en mbi 600 e capanɗe 96 capanɗe 74 28 honde be jeego ko en mbiya 696 74 28 06 ɗiɗaɓa bo woni 600 e capanɗe 78 29 capanɗe 69 capanɗe 5 ko en mbiya 678 29 69 59 to lambaji man ɗiɗi fuɗi ƴonorteɗi bo MTN waɗo woni lamba WhatsApp to Allah ceni ɗo renana en bo kala yakeji men fuu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɗo ragare fuu da taskaram dengiral rewɓe taskaram ka radio France International RFI fulfulde taski min gaddanta on gaɗo kode radio international Abuja. Dingiral rewɓe nde yewtere yo fillitande Minati Diallo
tedduɓe heɗiɓe fi fulfulde bisimilla mon e yewtere men dinguira rewɓe toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali dolugol walla yenugol e cukaloye ndewoye pamaroye e nder leyɗe men eɗe jonte ƴaɓɓiɗe to guine cimtol pelle daraniɗe hakkeji rewɓe kolliti ko ɓuuri sukaɓe temedde ɗiɗon dolama e ley cuuɗi jangguinirɗe ɗi e ley nde hitande ujunaje ɗiɗi e noga e nayyi ƴaɓɓinde nde on saaha Sénégal sukaɓe ɗiɗon goto e mabɓe mo duuɓi 9 yenama heeɓi reedu goɗɗo o maayi e o fitina e kolol na e mbiyan festival dari to cadde debbo mo duuɓi 17 yenama ɗum tawtude ko waɗuno e lebbi ƴaɓɓide ɗi to Mauritanie ɗum fof ana hollita ɓeydagol ɗi fitinaji na e mbiyan toñugol hakkeji rewɓe e ndimako mabɓe e jonde nde eɗen jaɓɓi yimɓe ɗiɗon no Ourey Ba jeeyaɗo Guinée o hoorejo fedde amali daranide haɓanade hakkeji rewɓe Binta Diallo Sénégal najo ɗum woni golle muɗum e fedde noddirande dafadoy e wolof yewtere nde joɗike bisimilla mon e heɗade on puɗɗiran jaɓɓade Ourey Ba mi jowtima on jarama e balle ƴaɓɓide ɗe on jaltini cimtol kulɓinigol e alhaali dolugol sukaɓe rewɓe e cuuɗi jangguinirɗe ɗi sifana min hen yoga ko woni feƴƴude kon ka leydi lagine ga dolagol fayɓe ɓen sakkitora warugol ɓe so dolagol ngol ɗum ɗon no ɗuuɗi gila law kono joni dolagol ɓe ngol sakkitora warugol ɓe ko ɗum ɗon tawi min anda joni ko honɗum min wiyata min tawi ma min immo min ɓurta immagol daro ɓay meɗen immi dari kono min ɓurta immagol daro e andintina sariya on ko ɓe wonani ɗo kadi ko gollugol kono ko ma yimɓe ɓen wona en sécurité particulièrement fayɓe men ɓen e ɓiɓɓe rewɓe ɓen limore nde no ɓuri 200 e nogayo ɗum ɗon kadi hay ko statistique ji ɗin noon ha début décembre donc min waɗali taw statistique ji limore mois de décembre nden mais hari ɗo ko 200 e nogay e goho donc ɗum ko iwde janvier yottade décembre 2024 2024 hari ko ɗum kadi ko han fin novembre début décembre min waɗali taw 6 mois de décembre on par ce que miɗen recensude donné ji ɗin ittude intérieur ha Conakry dia onon e miijo mon e tefoje ɗe gaɗuɗon na holko woni sababu ɓeydugol adadu dolugol paykoykoy meɗen hooli ko ɓay sariya on ala e appliquede no hanniri no lagine no foti luwaji innuɗi si a doolike payku a doolike ñan goɗɗo ɗappina ittude sanction on ko ittude 5 ans de prison ha 20 ans dépendamment de l'ampleur si goɗɗo lutti e muɗum ɗum ɗon ko réclusion à vie komin andi kon lagine ɗo komin constate kon kolo wonaɓe doolede ɓen wonɓe doolude ɗen payɗe ɓen e alaka e sanctionnede no hanniri no woɓɓe hay alaka e nangede si ɓe nangama kadi ɓe alaka e sanctionnede ɓe alaka e jugede ɓe alaka hay si ɓe jugama do si ɓe naati ka kasoji tanki tan e nder ko neeɓa ha yiitoya kadi on tigi no ka yaata donc haray ko noon min faalayo ɗum ɗon haray yo haaɗu meɗen tanggini ko ɗum ɗon ɓuri wadde no ɗuuɗude par ce que si ɓe andi si ɓe waɗi si kadi ɗon piiji haray kamɓe kadi hannde kadi avenir maɓɓe on woni compromis liberté maɓɓe on woni compromis woɓɓe maɓɓe accay min innaali fof accay kono ɓuytoto bu Binta Diallo mi salminima mi salmitimama pelle daraniɗe haɓanade hakkiji rewɓe Sénégal ana gondi e mette caggal yenugol e wargo suka debbo goto e ɗe balɗe ɗo Sénégal ɗum ɗon ne muusi tellement ene muusi e kala yummiraɗo ene muusi e kala debbo ene muusi e yimɓe fof association mo gonmi o minen ko ɗum ɗon tan min kaɓoto viol uji batteɗi e violence uji batteɗi cukkalel cakkiringel waɗede violé ngel ɗo e warangel ngel ɗon haydara ala ko namdi so yahani to boni koko jooɗi tan ene fada mawnum ɓe gorko goto tan mo ganduɗa ko sayi ari ɗon ƴettimo funtimo nawimo galle makko waɗimo ko wattamo ko ha pari kadi warimo ɗum ɗon woni muusali ɗiɗi e yummiraɗo te ɗum ɗon ko foti iwde ɗo e Sénégal kala tuhlel baɗangel violé kala baɗaɗo violonté wona ade violo sax déjà kala mo ganduɗa ene fiya waɗa violonté tan foti ko sukede duuɓi kewɗi tax loi o non ɗo loi wi ko poɗɗa ko sa waɗi violé neɗɗo poɗɗa ko sokede 10 ans minimum 10 ans fayi ha 20 ans te ɗo ni yiya loi o yimɓe ƴettani ɗum sax mbaɗi ɗum e hakkillaji mumen nder duuɓi sappo so ittama e duuɓi ma hankantin an a gayni donc yimɓe mbaɗat violé yimɓe no beelira après so pari
goppe sa pari ƴewaneda excuse mbiyeɗa aha tagi cuhlel ngel o waɗi viol ko waɗano drogue ko waɗino ni wondano hakkille mum te alors ko ɗum ɗon ala excuse yimɓe yo goppu yo jalte ɗum ɗon ƴettude prétexte ene pawana ɗumen waɗoɓe violé ɓe yoɓe jalte ɗum ɗon yalla a miijo maɗa laamu Sénégal woni ko ɓamali peeje kanɗe jaatin e tabintinde ngol sariyawol fewde e yimɓe waɗoɓe ɗi fitinaji état o kay mesure o ne heddi ko ɗum addi waɗoɓe violé ɓe ɗum addi tagi ɓe ɓeyɗo eɓe mbaɗa violé yimɓe ɓe loi o hannde laamu o waɗa tulat waɗa ɗum appliqué par ce que mi woodi ganda preuve aji peut être ne manque peut être preuve aji manque peut être yimɓe kadi des fois ne mbaɗa accusé neɗɗo ɗum ɗon eɓe kulu mais neɗɗo kala debbo baaɗo jooɗaade waɗi accusé wi neɗɗo an waɗi kam violé ça par ce que ɗum ɗon ko waɗi joni nag juge o kañum so yi haa waɗi décidé ne ko viol ne woodi waɗi attesté ne ko viol ne woodi donc ɗon loi o foti waɗede appliqué à la vigueur donc ko laamu o kamɓe poti ƴewtude loi o soɓe ƴewti loi ɓe ƴeewa procédure uji ɓe ƴeewa ndax juge uji nana mbaɗa appliqué loi o ko wi ko est ce que tamit juge uji nana mbaɗa appliqué loi an par ce que a yiyat neɗɗo dañi pouvoir soke so sokama ɗon e 1 an 2 ans walla ɗon e quelques mois yaltine après jiita ɗum e taw ko onon goni koñ goto quartier jiitama toon sa yiitimo ɗon après kadi wonta kadi scénario viol o ne artay hakkille ma après suicide ne waɗa walla sa ƴetti hen reedu beddoɗa ɓiye sa weddi mbiye sa pari naweɗa sam pénal guddeɗa to donc loi o ne foti ƴewtede wartude e ma Ourey Ba holko ballal woni ko sukaɓe rewɓe doolaɓe keɓata e banggue fedde moɗon nde tenti e jokkugol mabɓe jande safare kañum e sariya min ko min ɓuriti kon immagol daro fi muɗum ko wallitagol ɓe kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen psychologie aspect psychologie ka bangal hakkille te a heeɓi si ɓiɗɗo ma na ɗum proche de ma na ɗum mo annduɗa na ɗum ɓiɗɗo ma heeɓi sifa ɗin saktendiji ɗin doolede an tigi hannde kadi sago ma haray a maray won ɗon ka yahata wo ka won ko tawata on wonda onon ɗiɗo hannde kadi hare ɓernde ma walaji ko sifa ɗin eddigi ɗon ɗo ko hannde kadi ko min woni dogude fi mum kono sariya on waɗira golle mum ɗen min wawata hannde kadi innugol ɓen ɗon min wallitoto woni victime jon paramɓe ɓen ko ɓen ɗon haray wallata ɓe psychologiquement si no ɓe remettira no ɓe surmontira no ɓe dikkira e muɗum par ce que wontana e wontigi nonare wontanama e culpabilité inna asa ɓiɗɗo an o mi yaccano mo yahi ɗo ɗum ɗo waɗatano wona woni wosi goɗɗum heeɓi payko ma inna ana ɗum simiɗo tonno simiɗo wonduno e makko ton alors que en yi buyno doola hara ɓe wonduno e mawɗo maɓɓe on ka nder juulirde na ɗum ka nder église on tigi yalta inna no yaade ka hurgo na ɗum e paykun kun hara no wondi e koto mum hari e ubien jajirawo mum ko kañum yehi tun ka hurgo ko heeɓi ɗum kon heɓoy toon Binta Diallo fade meɗen yoppodirde onon ne fedde moɗon nde ana walla ɓe rewɓe heɓuɓe hono ɗe caɗele na tooñe emin liggodo e association goto wiye association des juristes sénégalais woni ɓe ganduɗa ko rewɓe ligguɗum association des juristes joni somin dañi ay kawuji viol ɗi ganduɗa min gandi ɗum min jii ɗum e réseaux sociaux yi min jaaha min mbaɗoya enquête aji amen min jaaha min ƴeewa cause o min ƴeewa preuve uji min ƴeewa ko tagui ɗum ɗo taw ne waɗi adhéré komin nanata e réseaux sociaux ko gonga ne woodi min ƴetta mbaɗaɗo viol o min mbaɗoya ɗum référé association des juristes sénégalais ɓeɗon après ko ɓen mbaɗata procédure uji keddi ɗi woni yaade juge o après yaade médecin ji ɓe ɓe toppito kayitaji so ala avocat ɓe ƴewnamo avocat ɓe ɗum ɗo ɓe toppito fof kono ɗum mais minen min mbaɗata ko sensibilisé min ƴettoyat kawuji viol ɗi somin gaddanama ɗum min ƴetta min mbaɗaɓe référé association par ce que ɓen mbaɗi compétent pour ɗum ɗon pelle daraniɗo wallitade hakkiji rewɓe wana carti sappo gam hollitinde mette mabɓe e ko woodi waɗede e cukalo ndewoy koye e nder Sénégal yalla e ngo seppo ngo gaɗoton hande ngo holko woni noddago moɗon faade e hooreɓe leyɗe Afrique fof saabi ɗum caɗele patuɗe e rewɓe wonɓe e leyɗele ɗe fof on ko Afrique fof foti ko ummade daro haɓa ɗum ɗon pour ɗum ɗon yo nattu e leydi he e aduna he par ce que wona e Sénégal tan comme no mbirɗani ko Afrique no fi seggere fof men hay Europe nani toon mais comme ko Afrique gonɗen africain ji fof foti ko ummade daro kaɓe mbaɗa ay marche uji mbaɗa ay sensibilisation en pour ɗum ɗon yo nattu e Afrique he par ce que ene muusi te ko rewɓe tan mbatte ɗum kala tan jaaɗa a yeehi sa yeehi Guinée a yeehi Mali a yeehi to mbaɗa wonde fof debbo ala toon pouvoir debbo hunde fof kañum fawate debbo sukaɓe ne mbaɗe viol sukaɓe tokos ɓe ganduɗa dañi ay duuɓi ɗiɗi ne mbaɗe violé mawɓe resaɓe fof ne mbaɗe violante donc ɗum ɗon no foti nattude Afrique ɗum ɗon ko rewɓe foti haɓede ɗum ɗon so yimɓe mbasata
haalde ko ɗum tagi ɗum ɗo ɗum ne waɗe répétitif ne ara tan ne waɗe tan yimɓe ne mbaɗe violente ne mbaɗe violé kala mbaɗaɗo violente yo ummo dow haala te so haalima yimɓe ballu ɗumen. Yiɗa dara fuddande haɗata en jottike timmoɗe yewtere nde on jarama Hourey Ba e Binta Diallo. On jarama onon kadi albarka. A jarama. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawɗede amen e nde yewtere dinguira rewɓe. Oɗon mbawi heɗitade min kikiri alalbare na e dow lowre amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere fr/ff on jarama. Yewtere nde keɗiɗon joni nde yo fillitande. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. RFI on jettama.
miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1265 deydey jamdi 7 yahango 7 reta jamma agogo nigeria kamaru niger enanta chadi non bo jamdi 7 yahango 7 reta agogo utc ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde dow darnde sobiraɓe kugal am ɓe kodi radio international abuja e tv min ibrahim romodake fotuɗo laɓagal taskaramji ɗin jemmare nde mbiyay mi on ma jango to jam pinen jam.